Bab 345 ka Riyadu Salihin, karaha to añegol, takhsis hertingol, spécialement yawmal jum'ati, ñalande juma tun, bi siyamin horugol. Aw laylatahu, ma hertingol jemma juma, bi maana o kam san wetude juma, bi salatin juulugol, min bayni layali, hakkunde ɗi e jemmaji hedditiɗi. Waɗataake ko goonga juma no ɓuri teddude e ñalaɗen, kono na ya suɓan juma dewal ko tawata waɗataake e ɗi e ñalaaɗe hedditiɗe. Ko Allah ɓurni juma, wona an ɓurnata juma. Ko Allah ɓurni juma ɗon, ko ya hattu ɗon. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, ani Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala wi, "La takhussu," ko ton hertina laylatal juma, jemma juma, bi qiyamin, daragol juula, min bayni layali, hakkunde ɗiya jemmaji hedditiɗi. "Wala takhussu," wo ton hertina yawmal jum'ati, ñalande juma, bi siyamin, korka, min baynil ayyam, hakkunde ɗiya ñalɗi hedditiɗi. Illa an yakuna, si wona laato, fi sawmin, koye nder korka, yasumu ahadukum, ka goɗɗo e mon hoorata. Masalan, ka hawra ñande 9 dunki, ma ka hawra 6 sawwal ko wonɗa horude, ma ka hawra ñande 9 jombente, ma 10 jombente, masalan. Rawahu Muslim. Hadis 1770. Wa anhu, ƴettama e Aba Hurayra, sami'tu min nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ɓe maka, "La yasumanna ahadukum." Ta goɗɗo e mon horude yawmul jum'ati, ñalande juma, illa yawman, sona hoore ñalande, qablahu, ko aditi juma, aw ba'dahu, ma ɓawo juma. Muttafaqun alayh. Wa an Muhammad ibn Abbad qala, wi, sa'altu minani Jabiran radiyallahu anhu, naha, himo haɗa, e o anha Nabi sallallahu alaihi wasallam, wo annabajo Allah haɗi an sawmil juma, fi horugol juma tun. Qala wi, "Nam, hiye." E kan, wo, mi nani Abbad hino lando Jabir, o inni ene, "Anaha Nabiyu?" Jabir yo ɓan a wuridi ene laaɗo. Nelaɗo Allah haɗuno ko goonga an sawmil juma, horugol juma tun. Kal Jabir jaabi mo kanko Abbad, "Nam, hi, mi nani nowru an ɗum kadi." Muttafaqun alayh. Wa an ummil mu'minin Juwayrata bintul Haris, mi andi o ko sonnajo Nelaɗo ni sallallahu alaihi wasallam. Juwayrata binti Haris. Anna nabiyya, wonde annabajo sallallahu alaihi wasallam, dakhala ilayha, o natuno ka makko kanko Juwayra, yawmal jum'a, ñalande juma. Wa hiya, tawi kanko sa'imatun, mo hoori. Fa qala, ɓe maki, "Ɗa hoori hande, a sumti amsi, a horuno hanki?" Qala, to ila o oyi. Qala, ɓe maki, "Awa, turidina, hiɗa faala an tusumi gadan, nde horata jango kadi?" Qala, to ɓe maki, "La, o oyi, mi horu tun hande." Qala, ɓe maki, "Fa aftiri, awa taƴu, taƴu kisan kisan, juma tun suɓetake hoore." Rawahu al-Bukhari. Ko Imam Bukhari ko filli hadis o. En faami ka, Nelaɗo taƴini ɓeyngu mum. Si woni ha goɗɗo no hoori, Nelaɗo taƴinimo dewal ngal, suuma ye on. Ha, ko hollugol haray. Baraji ko on tigi sikki kon, hay ɓay haray ko bakkat koye ɓoto kon ɓuri ɗuɗude. Wallahu a'ala wa a'lam.